ine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to keɗele to sadila to ali wure to guijiɗona to wudduru ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno abou baydi kaw sara to ndulumaji dembe funeɓe ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juuɗa ha to galle ceerno yaya ba to richard tollo e ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddedi kabaruji men to leydi mauritanie mohammed cheikh el ghazwani horejo gendedi o waɗi inauguré aljuma hanki o sappo e joyi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi o waɗi inauguré pont échangeur tawateɗo to carrefour bamako to leydi sénégal amadou ba candidat benno bokko yakara o jaɓɓama jaɓɓugal paydigal no fewi to Agnéméje kono noon kadi to Podor ha to Fatick kala Ousmane Sonko e Bassirou Faye kañumenne tijja aseda hande o toon to falde Casamance to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe bombardi fodde sappo e ɗiɗi oto taw ko otoji ɗi hinde pick-up ɗiɓe jiiti ndimdi pétalaji e kuure kewɗe wondude carburant to leydi kedde Afrique ma jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓeri so waktu rokkima jaa ha to guerre hakkude Israël e Gaza jen guerre hakkude leydi Ukraine e leydi Russie jena to dowlaji tentude Amérique e to leydi Inde bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare tv ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene safra ɓe ronkuɓe sowade dartoraɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seydineji mbahliri koye mumen ha haɓɓa kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafiji gorago no didorno omo safra e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni leɗɗe goɗɗe ne goodi ɗen urete sa urima ɗum joni joni jiɗɗa hoore maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana balɗe tati tawa a wi weng dendagal rafi gonduɗa kala mo ɓurdata balɗe tati ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihar ko indema dokkatamo o haala ko wone nder ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene jogui pegge e usula ko jawɗo firtude labaruji e weddaɓe korte omo yawno kadi ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe embauche e ronkuɓe kadi deeƴi e dewle mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji omo andina dendagal kiline makko e oɗo saaha mo tawe to leydi France to Paris lamorgo leydi France e nder wittoji makko kadi toon o witti ɓe jiiti toon lekki jawranki wonduɓe rafi gorago ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum tawateɓe to Nouakchott base makko ne golla hano hannirta ni base makko tawateɗo hakkude robin 4 e robin 5 ene tawe ɗon miñi ko almudo makko ene wiye ceerno Sile Diallo ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene wiye dendagal tawateɓe to Dakar base makko ne golla nan toon tawe toon almudo makko miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam ɓaytitade o hoybitande dendagal tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe leydi Mauritanie ɓe Sénégal omo andi noon to Dagana Mauritanie e to Rosso kala ene tawe toon musidɗo makko biteɗo ceerno Amadou Dia ko gorko mo leeraɓe tawateɗo oɗo saaha to Dagana
ene jogii leɗɗe ko fate leɗɗe goragu e leɗɗe koyɗe musoje kecceje musoje kala sa jokkodira makko ma yiide hoore ma ndeto ni kanko ceerno Amadou Dia numéro makko téléphone mbatta ko 77 537 79 29 so tawi noon ko yimɓe jokkodirde ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji tawteɗo to Paris lamorgo leydi France numéro makko appel e numéro makko WhatsApp foof ko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu mbadden dando faade makko. an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitime en koye mabɓe ɗoɓe jambittanno yogay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbii alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira 16 lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi aset 6 lewru korka wonanɓe hoorɓe ñalawma gadano e joyiya korka hoorɓe ñalawma ɗiɗaɓo hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyiya habaruji moon e ɗemgal pular e sowtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiiden to banggue natti ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no gueɗon wadde kala lewru korka ko adi kabaruji men eɗen kewi bismade musidɗo men ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kane gorko mo liksey ba gorgol o ara waɗa en haalande no wawi fodde foof ko fati kay e korka ko fati tigui ko yiiɗa e ko aña e nder lewru korka bismoɗen musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi ceerno Mouhamadoul Ghalii Seydi Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti e alhaali ko fate korka hande jiɗɗen nayorade ko bonnoji korka ene kewi kono ma en hakkala hen tan seeɗa
ene bonna korka kala hunde leppunde nde ganduɗa de yetti fulkuru nde bonni korka foti noon rewri ko hinere foti rewri ko yitere foti rewri ko nofru foti rewri ko wiyete duburi ko caggal ɓaade tan ene leppi a namiri ɗum caggal yettima fulkuru korka ma boni ɓaade ko gorko so tawi ko gorko noon so tawi ko yeesore nde yeeso to hennane jogoram makko yeeso ɗam ko toon lowira ɗum bonnata korka makko so tawi ko debbo noon so tawi lowirama jogoram muɗum yeeso ɗam e korka muɗum boni so lowirama toon ɓaade koko leppi gueɗel ɗimmel ngel ko kala ko yetti fulkuru taw ka pantinɗo gufƴegol walla ka pantinɗo corɓiɗagol to wonno salligi walla ni wona salligi korka boni aɗa salligino punniɗa e wufƴade no gufƴortoɗa ni ndiyam ɗam ɓurti ɗam naati e goddol maɗa ɗam yetti fulkuru maɗa korka ma boni walla aɗa sallikto ɗo gonɗa e sorɓinade en mbino hanki sorɓinade fantinde sorɓinade nde ene aña ɗo wonno korka ene aña so tawi noon a fantini ɓurti naatoyi yettima fulkuru maɗa korka ma boni walla ni wona e salligade gonnoɗa gonɗa tan koye wufƴade ndiyam naate kine maɗa walla naate kine maɗa yettoyi fulkuru maɗa korka ma boni ko ɗum saabi korɗo wiye hoto mut kala ko yetti fulkuru tawde naatiri ko nofru walla naatiri ko yitere walla naatiri ko hunuko walla naatiri ko caggal korka boni ko ɗum saabi korɗo so tawi hoori ene haɗa mudde nde ene wawi kono mudgol ngol bonnata korka ngol kono mudde nde ene saabo korka ka bona sabu sa muti yitere ma ene wawi nannude ndiyam yetto fulkuru maɗa sa muti hinere maɗa ene wawi nannude ndiyam yettoyo fulkuru maɗa sa muti hunuko maɗa ene wawi nannude ndiyam yettoyo fulkuru maɗa hay caggal maɗa ene wawi nannude ndiyam yettoyo fulkuru maɗa ko ɗo korɗo haɗa mudde korɗo tan e yeeso raɓɓiɗinade kala ko yetti fulkuru foti yetti ko ɓaade koko leppi yetti fulkuru foti natiri ko hunuko foti natiri ko hinere foti natiri ko nofru foti natiri ko yitere foti natiri ko caggal so yettima fulkuru tan korka boni ɓaade ko ɗo wonno gorko noon so tawi ko jogoram muɗum yeeso lowra ndiyam so yetti ɗum fayata fulkuru so tawi ko debbo noon yeesre muɗum so lowama ndiyam yettima fulkuru muɗum korka mum boni. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jaram. ceerno Ibrahima Saydou Kane gorko Mawlik Seyba gorgol golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan yo Allah nurɗina gandal ngal Allah rokka en kadi timminde lewru korka ndu e dow jaam e kisala habaruji men e ɗemngal Pulaar hono no mbirunoɗen ni eɗen gone hono mbino ko leydi Mauritanie pudortoɗen aljuma hanki 15 lewru mbooy hitande ujunnaje 2024 hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani o ardima cérémonie on cérémonie noon ko puɗɗugol golle circulation fodde 50 bis taw ko bisuji transport tawi ɗon ko baɗoji tigui bisuji battoji wadde ya gara kay e nder yoga e leeɗe e nder nokshot oɗo lo noon mo 50 bis noon ko kañum woni tigui roguere ɗiɗi ɓere saabu kay hono majji puɗɗinoma golle mumen yidde hoorejo leydi ndi noon ko ɗo e 2025 woni ɗo e hitande 2025 yataw kay leydi Mauritanie ha tengti e nokshot lamorgo leydi ndi serti ha laaɓi e dendagal caɗele kay kene wiye transport gasi ha laaɓi e nder lamorgo ngo ɗiɗon 50 bis noon ɗi mbaɗama ɗi mbaɗaɗi inauguré hanki ko ɗi keesi puula jaaduɗi e jamanu hen 54 bis ko bisuji moyen woni kakidiɗi hen bis kala ene wawi jogui hattandi jolnude ha temedere neɗɗo so tawi ko bisuji sappo keddiɗi ɗin ko tokosi hen bis kala ne jogui hattandi kay rimdude ha nogas ɗiɗo neɗɗo tawi kadi ene heddo e majji tawi hen nogas neɗɗo mone foof ne jooɗo e 6 mum hano hannirta ni e nder bisuji he kadi heddo hen espace woni place mawɗo no fewi mo yimɓe mbawi wadde yoga e bagasuji kanko hoorejo leydi ndi noon Mohamed Cheikh El
Ghazouani o waɗi inauguré kadi aljuma hanki o kadi o waɗi ga ene egone gare routiére to natirde banggue rewo Nouakchott tawi ko gara on wi gare wiyete ko gara du nord on gara du nord noon woni garage banggue rewo on gar noon ko hoybitande kay waɗoɓe ya garta e axe ummade Nouakchott faade Nouadhibou hono oɗon gar noon kesso tawe to Zoyrat kanji ɗiɗi kala ɗiɗon garuji ɗiɗi kala hen gar kala ene tawe e to tawe Bowal tawa wertago mum ko sappo joyi ujunere mètre carré woni 15 000 mètre carré hen gar kala kadi ene waɗi sappo e goho bureau wondude salle d'attente to kilineɓe joɗoto fadde bisuji mumen ha para wondude ene waɗi guichet e nokku kadi nokku tawa ko nokku jaaƴo to bisuji e autoji kilineɓe addoji kilineɓe garata garde ene tawe e majji kadi buvette woni nokku to ñamirde walla jarduɗum e gueɗe goɗɗe ene tawe e nder ɗiɗon garuji ɗi kala kanko Mohamed Cheikh Ghazouani o waɗi inauguré kadi to natirde rewo Nouakchott centre uji kewɗi taw koto peesage woni tigui to autoji dimduɗi peesete taw ko carsuɗi ha tichargement noon ummoriɗi tigui e nder port uji tati e nder Nouakchott poti rewde kay ha mbaɗe pesé hano hannirtini ummori noon hano hannirtini koto ɗum noon en tawe tigui e nder Nouakchott hono ministre de l'équipement Mohamed Ali Wula Sidi e Amadou Tijane Thiam directeur général ETR ene tawtora cérémonie o kanko ministre o noon hono Mohamed Ali Wula Sidi Wul Mohamed o waɗi toon discours pattam lemijo hollude kay fayida ɗeɗo golle e ɗiɗo projet ji ɗi Mohamed Cheikh Ghazouani horejo gendi Mauritanie jogini leydi ndi o holliri noon kene wona joni hitane gam yidde hoybitande caɗele transport e nder Nouakchott Mohamed Cheikh Ghazouani addi fodde kene wona temedde ɗiɗi e capanɗe tati bis tawi koɗi haute gamme woni bisuji pattama limiji jaaduɗi e jamma gestion majji noon ke foof rewlata koye juuɗe société de transport public yidde kay e fandare laamu ngu ko hesɗitinde e ɓeydude hattani transport e nder leydi he kala ha tengti noon e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɗiɗo capanɗe joyi bis kisti noon ɗi tawtoyi capanɗe joyi bis baɗanoɗi inauguré hitande mayde nde fandare laamu ngu noon ko yidde kay ko ɓeydude kay newnude ya garta e nder ɗeɗo leeɗe ko wayno legal sebha fayi to Elmina to Riyad ha to Dar Nayim kala kadi ma ligne kesso tawi kadi on ma ligne kesso kadi wat tawi ko ɗina bisuji ummade Nouakchott faade aéroport international Umtumsi to Nouakchott e gara faya gara di Sahel ine tawtora cérémonie o noon horejo gendi hoore jagoɗe laamu leydi Mauritanie hono Mohamed Bilali Messoud wondude e hoorejo suudu sarɗiji leydi ndi wondude e hoorejo conseil constitutionnel wondude ministre secrétaire général de la présidence de la république wondude ministre chargé du cabinet du président de la république et ministre conseiller à la présidence de la république e yimɓe gouvernement hewɓe wondude ministre de l'équipement et de transport Mohamed Ali Sidi wondude directeur général de l'ETR hono Amadou Tijane Thiam e directeur wona Ousmane wondude gouverneur Nouakchott Ouest Nouakchott banggue hirnangue wondude chef d'état-major chef uji d'état-major des armées et des sécurités wondude les membres du corps diplomatique joɗaniɓe leyɗele mumen e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kanko horejo leydi ndi o waɗi inauguré échangeur gadano tawateɗo to Carrefour Bamako tawa tigui jaaru golle ɗe ene qime ha temedere capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi million ne fawi temedde joyyi capanɗe jeetati e jeenayyi ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e jeetati woni 172 589 mille 172 millions 589 mille 790 uggoya taw koye émiri woni tigui e limore hesere nde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Sidi Wula Mohamed Limine kañum woni directeur général de l'office national de météorologie woni catal bitegal ONM catal halfinaka fate ɓirgol weeyo o holliri tigui wonde o holliri guila ñande alkamisa sappo ina ya lewru mars gonɗen ɗum wonde kay ma nguleki ki ɓeydo no fewi e nder ɗeɗo balɗe e yoga région ngaji tawteɗi e nder leydi he kala o holliri ɗon kadi e nder ɗo e yontere kadi ma tigui ɗo e yontere ene ɗaɓina tigui ma nguleki ustano moƴƴi e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo sappo ina ya lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o waɗi kumtari ndi noon o waɗi ɗum koto galle laamu
lamorgo woni to palais présidentiel to o bismima to noon ardiɓe landaji dawrugol kewɗi woni chef des partis politique wondude almameɓe hewɓe e wuloma wondude député ji e responsable uji société civile en e ardiɓe hôpital uji e nder nakcoɗam e ardiɓe cuuɗi cafriɗi e yoga e jooma ngaluji woni tigui les hommes d'affaires ene tawtora kumtari ndi noon la première dame woni joom suudu horejo ɗi hono mariam mintouda wondude hoto jagorɗe makko mohamed bilalul messoud wondude horejo assemblée nationale leydi ndi mohamed wul meguete wondude horejo conseil constitutionnel hono diallo mamadou bathia wondude horejo des institutions de l'opposition démocratique gardiɗo diɗal landaji dawrugol taw ko landaji lunde ɗeɗo kala mbawi tawtorede oɗon ndiɗon kumtari woni oɗon yidde e fandare horejo leydi ndi noon ko rendinde dendagal yimɓe tambiɓe e leydi ndi kala taw koɓe jiida ciirola beele kamɓe kala mbawa joddade nokku goto ɓe mbawa tigui wadde no diine islam waɗi ni huccidirde yewtidde ennodirde e famodirde kadi e ɓeydude jokkodirala moƴƴal hakkude ɓene e yewtidde kadi gueɗe kewɗe e fannuji kadi no leydi ndi ƴellotiri hano hannirtani ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena aseta hande o Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ne tijja tigui to Casamance konngol ɗo noon wonata tigui jaltugol mabɓe woni voyage mabɓe gaddano e nder leydi he guila kay ɓe jalti kaso ko guila jamma alkamisa ɓennuɗo ɗo ne wiyata aljuma ɓe udditinoɓe jalti kaso ko aseta hande subaka laana mabɓe en diwaka foti juurat to bowal diwaji ngal Ziguinchor eɓe poti yettade kadi to biñoma ha hono holliri kaya communiqué o hono communiqué o taw ko communiqué coalition Bassirou Diomaye 2024 yuɓɓiɓe ɗemini noon yuɓɓinde toon meeting eɓe ɗemini yuɓɓinde meeting ngaji kewɗi e nder ɓe ɗemini noon kamɓe noon coalition Bassirou Diomaye 2024 teskama ɓe juɓɓinino meeting ngaji kewɗi e nder Dakar guila kay ko adi candidat mabɓe woni tigui mbiri mabɓe ko adi kene woppite taw kay ɓe juɓɓinino tigui kamɓe juɓɓinino meeting ngaji kewɗi e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joni koye fannu Roma Jaribo keddorɗen yen ha to Podor Amadou Ba kañum woni candidat Benno Bokk Yakar o jaɓɓama jaɓɓugal molantegal Allah e kewgol yimɓe tawi foof ko darde e golle hono maire mabɓe hono biteɗo Mamadou Racine Sy ɓe jaɓɓima toon Amadou Ba e yaadiɓe muɗum Podor kala wi ko Amadou Ba ɓe jiki ko Amadou Ba ɓe gondi ɓe holliri noon hen Amadou Ba holliri hen weltare mum mawde no fewi o jarni Podor naɓe no didorno kono kadi o yettore makko kerine faade kay e sehil makko mbinene makko hono maire Podor hono maire Mamadou Racine Sy e bandi ko debbo hono Aissata Talla Sall Amadou Ba noon fodaniɓe kayi fodaniɓe toon gueɗe kewɗe no fewi tawi ko ƴellitoje diwan Podor o so tawi Allah rokkimo laamu o holliri kayi o holliri ma o waɗanɓe kayi ko wiyete stade départemental molanteɗo Allah ma waɗanɓe kadi école aji taw ko école aji to jangguirɗi taw ko jaaduɗi e jamanu ɓeydoji diwan eɓɓoje kewɗe goɗɗe ɓeydoje diwan o ɓeydoje tigui mawo ɓeydu toon courant mawo ɓeydu toon courant hattane o ɓeyda kadi ndiyam to réseau ndiyam o ɓeyda kadi ko fati e ndema o jitani ko fati e ndema e tourisme kala o holliri mawo ɓeydu ƴellide ɗum e nder falde Podor ko tawi ɗum kala hano hannirti Mamadou Racine Sy Aissata Tall Sall mbaɗi toon golle payde no fewi ha noon oɗo mobilisation kayim pattamali miijo wawi heɓede Allah kewal yimɓe hayso ñorgo weddama memata leydi ha joni koye on fannu keddoɗen jiyan ha to hayre lawne kono hono ngal ɗon jaɓɓugal Amadou Ba jaɓɓa toon tawi kadi koye darde biyeteɗo Mountaga Sy ha joni ko fannu keddoɗen to Fadiga noon hono commissariat central de Fadiga waɗi déféré aljuma hanki o yimɓe tato taw ko taccinannoɓe waɗannoɓe ɗanne suuɗe woni ko witeɗe convoyeur ɓe nangga noon ko capantati e jeeyi ɓe nanggida noon ko capantato e jeegomo yimɓe waɗɓe taw ko yinnoɓe wadde clandestin woni ɗanni suuɗere police o noon nanggi tigui ko auto ene jolni sappo e ɗiɗo neɗɗo ko tawi kamɓe kala sappo e ɗiɗo kala jeeya koto leydi witendi Comore hen tato ko rewɓe ɓe tawrama kadi haaliss kewɗo taw haaliss o devise en euro et en franc CFA kala wondude e guura e joɓade mabɓe chauffeur o noon
noon wi tigi wonde kañum koko yoɓa tawi kadi ko 130 000 woni tigi ujunnaje nogas e jeegom woni ko rokka yo naw ɓeɗo ɓe o jolni kay haw yittu ɗumen to Saint-Louis e nder enquête police o noon police o wawi yitude fawde juuɗe mumen e nogas e nayo sagata wolɓe taw ko moftanoɓe e nder galle goto ɓe nogas e nayo hen jeetato ko Sénégal naaɓe sappo e tato ko Guinée naaɓe hen goto ko Sierra Leone najo goto ko Côte d'Ivoire najo goto ko Mali najo kamɓe kala noon ɓe kawri ko capantato e jeegomo clandestin yinnoɓe wadde ɗanne suuɗeɗe kamɓe kala e oɗo saaha joni eɓe tawe tigui e juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Ruma Jarribo jana to Agnemeje ñalawma battowo jeego ɓiwo kayi ko fati e Ruma Jarribo sumgoji hoorejo leydi Sénégal to Agnama Farba to Agnemeje Farba Ngoma député maire no Agnemeje o waɗi no heewi wadde kala saaha kayi ko wadde démonstration des forces hollirde kayi wonde so tawi tuuba ko goto ko kanko duhi e nder ndeɗon fande o rendini toon noon yimɓe hewɓe no heewi heeɓe kayi hewɓe ha mbayno kooce wawi tigui rendide ɗumen toon gam hollirde kayi jaadi kañumen kala ene jaadi kayi e landa laamu ka ene jaadi e candidat laamu hono Amadou Ba kamɓe kala noon ɓe mbi tigui ko eeye wonande kayi eɓe kamɓe kala ɓe mbi ko eeye eɓe jaadi e Amadou Ba Farba Ngom noon waɗi toon kumtari pattam limiri aleda Allah e mayri mawnude kanko Farba Ngom noon nder ndin kumtari humtima toon Amadou Ba e dendagal sete mum ɓe garduno kala caggal kumtari noon yimɓe hewɓe jalti tigui jaɓɓimomo toon kamɓe Amadou Ba e yaadiɓe mum Farba Ngom noon wondude Amadou Ba e seto ɓe mbaɗi caravane mawɗo no fewi e nder falde Matam kala ha tengti noon e nder Agnemeje Farba Ngom wi tigui sikki ala kay ñande sikki kay sikkitaki Farba Ngom holliri tigui wonde sikkitaki ñande jamma kay nogas e nayyi lewru mars woni tigui ñande jamma sumgoji kay oɗon jamma so gulali mbiyama wi tan sikki ala koto Amadou Ba ko toon victoire woni toon polgu fayi o waɗi noon jeettigo e rango faade dendagal ɓesgu yaltunoɓe kala e nder falde Agnemeje hollirde kay nder falde Matam hollirde kay kañumen gondi koye Amadou Ba o wi noon yooɓe tinno noɓe jaltiri e keewal ni kamɓe kala yooɓe jaltir noon ñande jour de vote woni ñalawma sumgoji kamɓe kala kadi ɓe beddo carte mabɓe ha feewa taw ɓe gotani ko Amadou Ba beele tigui o guila oɗon jamma eɓe keeɓa polgu mabɓe taw ko ngu alda e guule ha joni koye Ruma Jaribo keddoɗen préfet mo Ziguinchor o holliri tigui wonde nder département mo Ziguinchor ɓe jogui toon ko temedere capanɗe tati e nayyi ujunere ne fawi temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeenayo électeur woni yimɓe winditiɓe e liste uji électoral taw ko ɗaminiɓe kayya weddoyade carte mumen ɓe pecci noon koye nder temedde ɗiɗi ɓe becci koye nder temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati bureau de vote wonande kayya wonande kay ɗiɗon sumgoji ɗiɗon vote ko vote sumgoji suɓade hoorejo sumgoji hoorejo leydi Tijjari ñande nogas e nayyi lewru mars 2024 woni lewru gonɗen ɗum commune o holliri ɗon so tawi ko commune biteɗo commune mo ni NCA on commune jogui ko sappo e jeeɗiɗi nokku to votete fecca noon koye nder nogas e jeegom bureau de vote eɓe jogui ujunnaje jeenayyi e capanɗe jeetato électeur woni tigui winditiɓe liste uji électoral taw ko fotɓe votode so tawi ko commune biteɗo commune mo Ñanguissa ona jogui ko nogas e jeegom nokku to votete ɓe pecci noon koye nder capanɗe joyyi e tati bureau de vote ɓe jogui ko nogas e goho ujunere e temedde jeeɗiɗi e nogas e jeenayo neɗɗo électeur winditiɓe kay e liste uji électoral so tawi ko commune Ziguinchor o ɓen ɓe jogui ko capantati e goho nokku to votete fecci noon koye nder temedere capanɗe jeenayyi e jeenayyi bureau de vote ɓe jogui toon noon ko temedere tati ujunere ne fawi temedde jeetati capanɗe joyyi e ɗiɗo neɗɗo taw ko électeur woni winditiɓe e liste électoral ko ni noon kono tigui hono biteɗo Hammet Tijjani Ceew kañum woni préfet mo Ziguinchor ko ni tigui o holliri aljuma hanki sappo joyi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi e nder conférence makko mo wanno ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi senumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali fama woni force armée malienne kokoni koɓe leydi Mali halfinaɓe nden ka ekisala leydi ndi ɓe kolliri tigui e mbadi kay hattade haɓade seɓitiɓe e handade ɗumen e gam riwtude dendagal pelle joguitiɗe ittude ñonkoto ha laaɓa nder leydi hen kamɓe fama noon eɓe jokki e kala saaha darde mabɓe jamma ñalawma kala e nder ndina mbadi noon ɓe kolliri tigui
tigi wonde ɓe pelmodiri e seɓɓitiɓe e nder fande Tambakoro ɗum noon Tambakoro tawe capantati jeegom kilométre hakkude mum e wuuro witego Anifisa e nder région mo gawo fama holleri wonde fodde kaya bombardi fodde sappo e ɗiɗi oto taw ko otoji pick-up dibdanoji petelaji e kuure wondude e carburant ha heewi ɓe mbawi bonnude ɗum ɓe momti ɗum ha laaɓi e nder momtugol he kadi fama holleri ɓe jooɓima pittali seɓɓitiɓe hewɓe nde feewi koto Sikaso paadena Dandereso ene tawe e nder région de mo Sikaso ko dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama kañumen mbaɗa toon janggu aseta hande o ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi noon cuwatawoɓe cuwatawo andede mbaɗi nguɗon janggu ngu noon waɗi tigui ko sanga 6h30 woni tigui sanga juulal salatu ko nen ɓe mbaɗi to nokku biyeteɗo Dandereso tawe capantati e ɗiɗi kilométre hakkude muɗuma e Sikaso e wuuro ngo noon wuuro ngo kadi woɗɗari keerol hakkude mabɓe keerol mabɓe e leydi Burkina Faso enen keɓadi noon andude bila kay janggu ngu so tawi waɗi mayɓe walla barmuɓe ko wawi wonde hen foof sen keewi ko ɓurɗo labde humpa tawon ha joni ko leydi Mali keddoɗen jena ha to falde Menaka ñande altine 1 lewru mars 2024 gonɗen ɗo ko camion yaɓuno pitol bombo e nder falde Menaka waɗino mayɓe e barmuɓe ko auto transport noon mo hinde Mercedes jolnoɗo kay jaɓi kañum yaɓi pitol bombo to 1 kilométre hakkude mum e Menaka auto o noon o ummirno ko luuma to wuuro witego en Delimana o fano koto gawo hollirama noon ko on auto mo hinde Mercedes kañum tigui yaɓɓuno pitol bombo mbiɗen waɗi mayɓe e barmuɓe koto Tombouctou paaɗen yimɓe tawateɓe e nder fande ɗeɗo guure ko wayno wuuro witego Sumpi ha to Ñamfunke ha to Gundem ha to wite Dire Kala e oɗo saaha soɓe lelima ɓe mbawi ɗanade ha no hannirta ni so tawi kadi eɓe mbaɗa lappole ɓe jaaha eɓe mbawi tigui wasde yeeƴade saabu kay kulhuli kewɗi jogonoɗi kay oɗo saaha fama holli itti ɗum ha laaɓi caggal kay e nde yiiti firti kay ndeɗo fedde seɓɓitiɓe taw ko tampinnoɓe sagataɓe tampinnoɓe ndeɗon fande jeeyaɓe fedde seɓɓitiɓe tawetnoɓe e nder ndeɗon fande ɓe kolliri noon ɓe fama holleri ɓe jooɓima fittandu gardiɗo ndeɗon fedde taw ko biteɗo Hammaya Sango e wondiɓe mum kala e oɗo saaha ɓe pitti ɗumen ha laaɓi e oɗo saaha kay yimɓe wuuro ngo e falnede kala ene mbawi lelade hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique jabbotoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumara Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumara Mbodj salminama juurama en calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ko noon kay e hettotoɓe buuɗal yurmede kala abbataɓe kay so tawi wonde ko yonti yimɓeɓe koko jappi noppi men ene kettode ɗo kono yewtere wonde fayida no fewi nde tawno yewtere haalata ko Anna Baɓe nde tawno kala neɗɗo ene sohli hettade yewtere nde taw noon ko Sara Abdoullahi Amadou Hammadi Boydi toon to ndulmaji wonde ceerno Khalil Abdoulaye hono si toon to Soringo e tawi wondude koye e on kay coftinowo taw kadi ko ñiñowo less hono ceerno Ousmane Ly mo Dunga Rindiaw ene mbiya tan yo Allah sembina e dendagal noon no tennaɓe kala ene birti noppi men ene kettoɓe e kala kay nde saaha o heedi habaruji men ɓurɗi tewde e dongre affinde e ñalawma hande o toon to Burkina Faso fodde yimɓe 150 ujunere ko toon muliɓe e nder leydi ndi kamɓe dey aɓe cohli kay oɗo balle ɗeɓe ballatono e kala saaha e oɗo saaha noon ene wayno balle ɗe koko natti ardude no ardannomi guila Conakry balɗe 25 ko laamu mabɓe kay kono jirguitono ɗum men oɗo kadi toɗɗaɗo yo won kadi gardiɗo jakorɗo mabɓe kono ba uri wawi won tafde kay ɗen jakorɗo 29 taw hen jeeyagomo ko rewɓe waɗi noon hewɓe hen noon koko liggotno e gouvernement o toon to Niger 150 ujunere neɗɗo wurno kay koye awo e oɗo saaha noon ene wayno dey jeerede de koko han kadi koko yettiɓe no fewi maayo ngo fuɗɗino ubbade no fewi maayo ngo wano luggidde ni e oɗo saaha natti wade noon liɗɗi ɗi mbawi hono dogde ummade e ɗo gonno e oɗo saaha noon hebdeɓe kala lingu ko caɗele mawɗe no fewi wona e ɗen goppi gadirɗe mumen payi e wawde kay worde maaro en wadde kadi gueɗe goɗɗe en ɗum noon e oɗo saaha aɓe tampi no fewi e ɗum noon gueɗe mabɓe foof e oɗo saaha
ko cuggi e ko fatti e ɓen tawanno ko awonnoɓe toon so Mali toon dey ko ɓen seɓɓitiɓe sabbaɓe en jaɓi toon e hôtel ɓalliɗo palais présidentiel maɓɓe e to lamorgo to Mogadiscio ɗum no mbiɗa toon jango Moscou no feewi aljuma 15 lewru taw kadi ko Mbooy hono gouvernement mo leydi hono taw ko Congo Kinshasa ɓeɗo dey gattiri kuulal kay wadde ko wiyete kono wargo ko woni peine de mort mbawi kay kono wadde ɗum toon mbi wadde ko fawi ko arda ko hanka kala baɗɗoɓe ɗen gueɗe ko nande ni ɓen hunyankoɓe janfotoɓe taw kadi ko gouvernement o ɓe bato jaggam ndewnete kadi koye elle ngol ɗo oɗo charia kadi baɗaɗo kadi ko ɓoyade ko ɗum noon adani organisation ɓe haqqe innama aade mbi kañumeɗen jadani e ngal ɗo taw kadi ko kulal kawadi ko baɗa ngal ha hande ɗi ko toon to Congo Kinshasa sukaɓe waylinoɓe taw kadi ko ararayi gendi mabɓe woni hono drapeau mabɓe to duɗal ɗoɓe jangganno hen jeeɗu ɗaccitama jeetoto hen mabɓe koko cokete fodde kay lebbi ɗiɗi caggal nde mbi ene mbaɗa waylo taw kadi ko ararayi gendi mabɓe toon ɗo leydi hono Tunisie toon de to Tabarka wonde Aynil Darham ko gure ɗiɗe gonɗe hakkude hayre e maayo ɓeɗo ɓe mbi wonde noon eno ɓe mbiri ɓe mbi wodi ko nokkuji belɗi no feewi taw kadi ko wangade hani gila e kotkini hani e fina tawaji maɓɓe ɗum no foof ko gure mantinde no feewi e kay so tawi wonde kadi nokkuji kay ko belɗi wonde no feewi toon to Libi ene wayno wuuro Darma wongo banggue funnangue leydi ndi taw kadi ko dañoɗo hono caɗele e toɓɓoji bannoɗo toon ɗi haala toon caɗele mawɗe fodde ujunnaje 4 e 45 ujunere ɓen kay ummiɓe nokkuji men ɗo konno e kadi e ɓen fodde ujunnaje 4 e 150 ɓen sankiɓe hen noon woni lebbi hono jeegom ko o nde ɗo bonande arno toon ɗum noon e wayno taw ko Amnesty International noddi kadi eɗango yo lorinde kadi waɗe ande holko saabi wonde ɗeɗo gueɗe foof e ɗiɗo mayiɗe foof ɗum noon Ghalii Abuu Bah ko ɗum ɗo tonguɗon e dongre Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbodji ko commencé andowgo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sar Ndogo golle ma jooɗi peewi. Gokay mini yaya keɗatomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jange ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede. Seydi Ndiaye Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Daf to Samiya Nouakchott ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓeeri koto leydi Palestine paaɗen koninkoɓe Israël inen jokki kaya wadde gueɗe kamtorinde no feewi e jorde bomboje e pettoje e kala saaha e nder Gaza hay lewru korka tedduɗo ndu ɓe kormaki ɗum e oɗo saaha joni ko ɓuuri teskede tigui e nder Gaza ko heege muske no feewi kañum duuɓi toon teskama tigui yimɓe hewɓe puɗɗima wasde pittali men taw ko heege yooɓi pittali men e nder leydi he haɗani noon e kala saaha laaɗe diwoje ha tengtide dow laaci tentuɗe Amérique woni koɓe mumen ina beddo toon balle taw ko balle guura woni koliji ko fati kaya e guura bateau noon gadan taw ko bateau ONG mo leydi Espagnol dimduɗo fodde 200 tonnes taw ko guura gueɗe ɓurɗe hatojinede kosti tigui to kaggulaɗe e nder Gaza ene yakora tan ɓoyata ma ɗum waw yettade e nder ɓesgu ngu hano hannirta ni bateau o noon rewri tigui ko sodorde taw koto leydi Chypre koto hono ministére de la santé de Hamas ɓe kolliri tigui tuggi ko gueero fuɗɗi woni tuggi ñande 7 lewru octobre fayi ñalawma hande o bilan kay ko fuɗɗi wasde hen pittali men eɓe jaara 31 ujunere 150 capanɗe joyyi e tato neɗɗo taw ko Gaza naaɓe ɓe koninkoɓe leydi
Israël bajo itti pittali men ɓe kollirino e nder ɓen mayɓe e nder ɓen mayɓe noon hen capanɗe jeegomo e tato ko nder waktuji nogas ne cakkitiɗi woni tuggi jamma hanki fayi oɗo saaha joni ko nden tigui woni ko pittali men itta so tawi noon ko bilan ko fuɗɗi barminede hen tuggi ko gueɗo fuɗɗi faade ñalawma hande ɓe jettima capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere temedde joyyi capanɗe nayo e yimɓe jeegoma koto leydi Russie paaɗen laaɗe ko laaɗe taw ko laaɗe koninkoɓe leydi Ukraine beddima bomboje mumen taw ko ɗe hinde drone beddima bomboje mumen e nder nokkuji taw ko usine aji woni raffinerie to pétrole siggate e nder nokkuji ɗi e nder leydi Russie raffinerie ji ɗiɗi noon pétrole ɗi cummi hen cummu musgu no fewi e nder région mo Samara hono no holliri kay gouverneur région gollotoɓe dendagal usine aji ɗiɗɗi kala gonno dendagal gollotoɓe kala mbawi tigui waɗede évacué woni jaltinama ɓe dandama hay goto gañaki hen hay goto wasani hen fittade mum koto leydi Ukraine paaɗen leydi Ukraine tawi sunare mawde no fewi e bombardement mo leydi Russie wanno e mabɓe ñande jamma hanki aljuma hanki sappo joyi lewru mars to nokku biteɗo Odessa ko bombardement noon ɓurɗo musde kay mo gon ko bombardement ɓurɗo musde mo hono mum meeɗani wadde guila ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni saabu yimɓe nogas mbasi hen pittari men capanɗe jeeɗiɗi e tato waɗɓe kadi mbarmi hen ko misilaji ɗiɗi noon bedda e mabɓe misila gadano yoɓi pittari kewɗi no fewi e saaha kay docteur eɓe koninkoɓe faabo e yimɓe sécurité en garno ñukade hen ko ɗon kadi misila deuxiéme ɗiɗaɓo misil ɗiɗaɓo ari ko on ɓuuri halkude yimɓe hono holli kay laamu leydi Ukraine koto leydi Russie ha joni keddoɗen leydi Russie woni tigui koye sumgoji mum taw ko suɓade hooreji leydi ndi hono kay hono oɗo ko ñalawma hande o noon woni tigui ñalawma ɗiɗaɓo sumgoji taw sumgoji suɓade hoorejo leydi hay sinno kay ene anda kay hol jogorɗo gagnade wol jogorɗo hebde polgo ngol ɗo noon woni lawol garwanigol ko sumgoji leydi Russie ne yaaha tigui ha balɗe tati Vladimir Poutine hoorejo leydi ndi o kanko noon gardiɗo leydi ndi ken wona joni duuɓi nogas e tati gonɗo gardiɗo leydi ndi ken wona duuɓi nogas e nayyi gonɗo kay ƴamtude lefol laamu kanko o ñalawma hanki o voti kanko noon o voti ko par internet ko hen tigui o votiri o holliri kadi sikki ala ko keeɓo polgu taw kadi ko polgu ngu alda e guule omo ɗaftodirta noon e mbir yonta tan taw ko candidat ji tati tawɓe gona tigui dowluɓe wona andaɓe no fewi to banggue darugol yimɓe hewɓe noon jelliti tigui yimɓe hewɓe noon teskama tigui jalti votoyde saabu ɓe kolori tode participation ko yalti votoyde kay yettima ha kene wona capanɗe jeegom e nder temedere kala koto dowlaji dentude Amérique paaɗen Mike Pence ko ancien vice président kanko wonno cukko Donald Trump e saaha kay Donald Trump gonnoɗo hoore dowlaji den Amérique wonno garduno leydi ndi kanko wonno cukko muɗum kanko noon o holliri tigui wonde kay e sumgoji paaɗi kay o votanta kadi o wonanta Donald Trump en keɓani andude noon holko saabi ɗum kono holliri tan aljuma hanki o wonde kay Donald Trump ko jaltude mo ha laaɓi o wonanta ɗum o votanta ɗum kadi o wallata ɗum no heɓiri polgu koto leydi enda udditena kabaruji men cetal bitegal seeni woni commission électoral national indépendant ko halfinaɓe ko fate sumgoji ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima ñalawma kay ɓe nangui ñalawma mo sumgoji poti wadde taw ko sumgoji ɗi mbiyata élection nationale e nder leydi he ɗin sumgoji noon ko sumgoji sarɗiyeji ɗi tijja noon ɓe kolliri ko ñande sappo e jeenayyi lewru avril woni lewru daratto ndu ko ñande hen tigui sumgoji ɗi mbaɗata nandara modi kañuma hoorejo leydi enda gonɗo ƴamtude troisiéme mandat mum holliri kay sikki ala omo yanna kadi ko keeɓo polgu taw kadi ko polgu ngu alda e guule e ɗiɗon sumgoji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi ko windande men ko fate lewru korka e kala saaha ko Ibrahima Saydou Kane so tawi noon ko roɓindo kabaruji men dongre Afrique ko Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogo ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on